ardiɗo mi yetti Allah kawtal hoore mo lisal woyla waladu fu nangere lesdi Najeriya injiniya Ibrahim Adamu mai gunduma yetti ummatore fulɓe no ɓe balliri do'a wakkatire ko jagorɗo dental ngal dafta Bello boɗejo joga jungo laamu leydi Najeriya. Injiniya Ibrahim Adamu onni o yetti bandiraɓe fulɓe ha wakkatire ko haalata ha jawleru festival fulɓe Afrika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jama'are ndu suudu assalamu alaikum indam injiniya Ibrahim Adamu mo ɗum ɓuri andirgo may gunduma magama laamiɗo magama ton Bauchi State. Min wonta zonal chairman mo yetti Allah kawtal hoore mo North East, wato mi wurtoy hande mi ɗan wolwagim daga Allah walliti en Abdullahi Bello boɗejo wurti daga ɗo ton to ɓe surunomo ɗum heɓa burti ɗo yetti lenyol nden bo kadi holli lenyol e ɗum yetta nonno Allah waɗi addu'aji moɗon e iri nonno himɓe gaɗi ka torde Allah gimmo heɓa wurto. Wallahi to on gi iri murna ɗum kowa waɗi, amma emi toro ga Allah yimɓe gaɗa muñal yigo mo heɓa sukuni har hewti goɗɗum wakkati waɗi jotta ko wurti ɗum o heɓa o joddi be lenyol o heɓi de o wurtake leydi yasigen o rara jamu mako be kadi o yaha umra. To sabo e noy mi okka yimɓe ga Allah muñal to ɗum yiya bana o wurtake o heɓayi woldugo be lenyol ko ton to social media, amma wallahi Abdullahi Bello boɗejo waɗi appreciating nonno yimɓe gaɗi ka torde Allah, musamman torde Allah nden ma woni yeso e tokkugo no ɗum waɗata ɗum yiya ɗum heɓi maslaha dow hunde nde har yarugo wakkati hanko Abdullahi Bello boɗejo wurti. Mayami toro lenyol inchallah to warti o raɓɓita wakkati musamman o nodda himɓe bo nonno o noddirno himɓe ɗum ton karo ko iftila heɓnomo ɗum heɓa ɗum wara ɗum jooɗo ɗum tottowno nden nan bo ga Allah kowa Allah sakano ɗum e alheri windana ɗum barjari bano noon no windirta barjari gaɓɓe aiki iri ki torde Allah mo wurto. Abdullahi Bello boɗejo e yetta kowa Allah sakano kowa e alheri. Nden bo injiniya o rokki tefayɓe Bello boɗejo on ha lawol jokkol matotiral ngam yiki ɓe keɓatamo wigo ɓe ɓeyda muñal, to Allah jaɓi yeso ɗo seɗɗa ɓe mbawa heɓuki horejo dental nga hal ɓawo o warti umara. Hande Abdullahi Bello boɗejo Allah hokki ɗum goɗɗum dama ton to duniyaru, musamman lesdi Afrika nama Najeriya tan. To sabo no emi toro inchallah to o warti ɗum raɓɓitay lenyol musamman himɓe men gonɓe Mali, Cote d'Ivoire, Senegal e goɗɗe lesɗe de ko shafi Afrika. Wallahi min getta on Allah sakano kowa be alheri, Allah sakano kowa be alheri. Mi yetti min wonta giɗo mon injiniya Ibrahim Adamu may gunduma magama, Allah sakano kowa e alheri. Wassalam. Ardiɗo mi yetti Allah kawtal hoore won ɗon mo yebre woyla waladu fu nagere lesdi Najeriya injiniya Ibrahim Adamu. Ibrahim Ramadake, Kodi Radio ETB International Abuja.